أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد bandiraɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dina ma e ayawo habrirde weltare tv mo woni kala en calmini ɗum en juurima ɗum en ñaguima ɗum du'awu en ñaguima yafuya ko wona ɗum ko en jetti Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴo nowo jeeyaɓe mum e nder moƴƴere makko nde moƴƴani en nde ko ɗum waɗi eɗen jettamo serata eɗen jettamo gam moƴƴireji makko ñande kala mo jippina ɗum e meɗen ene jeeya e moƴƴireji makko ɗe moƴƴani en wawde jottade ɗo e oɗo ñalgo hande addande en ko gownoɗen addude inchallahu ta'ala ɗum noon bisimilla moɗon e kettugol to kaɓirɗe to ko musidɗo moon Saïdou Abouba Seydi Ba ɗo e yeeso haalirde nde ko musidɗo moon guiɗo moon Kaliidu Sih en garti kadi e sifa mo gonnoɗen koye qissaji annabaɓe eɗen gonno e oɗo saaha e qissa annebi Yuusuf en gari ha alhamdulillahi rabbil alamin ɗo yalti kasu hankadinna o heeɓi nokku moƴƴo hakkude makko e lamɗo o ha Allah subhanahu wa ta'ala wi ko ni no jiiruɗa ni woni no min kimniri Yuusuf e ndiɗo leydi wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha'u nusibu bi rahmatina man nasha wala nudi'u ajra al muhsinin jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wini ay hono ni wa kadhalika ko ni no jiiruɗa nema amen e makko min ɓoccitima e oɗo kaso caggal min ɓoccinnomo e nokkuji goɗɗi guila e woynudu ha e galle lamɗo ha e peeje debbo o ha e fofof min ɓoccitimo kadi e oɗo kaso min kiɓidimo e ndiɗo leydi omo yaha hen kala ɗo wela caggal faɗede hemnodemo ko adi ɗum ɗo noon foof caggal hoddiro Allah e moƴƴere muɗum ko muñal makko sahade faɗide Allah kadi waɗanimo yolɗede ittanimo mana faɗede nde e caɗele ɗe o wonduno kanko annabi Yuusuf jomiraɗo wi noon nusibu bi rahmatina man nasha amin kemna yurmede amen ndeɗo kala momin kaaji kono noon wala nudi'u ajra al muhsinin ay amin kemna kala momin beela eno min belira e ko min beela e muɗum kono noon min jejjitta golluɗo golle moƴƴe noon Allah subhanahu wa ta'ala wi golluɗo golle moƴƴe o min jejjittam min dokkimo gollani min belama tan min dokkimo golluɗo o noon on kam wondi ko min jejjitta ɗum tan min goppatamo ala so moƴƴi ko moƴƴini tan min mbaɗanamo ko moƴƴi wadde annabi Yuusuf o moƴƴini saabi o muñi golle moƴƴe ene jeeya hen muñal Allah subhanahu wa ta'ala wasbiru inna allaha ma as-sabirin muñe gande kala e mon munjo o wondi koye Allah Allah ne wondi kinimo wasbir wa ma sabruka illa billah jomiraɗo wi muñ ko nela sallallahu alaihi wasallam woni nder kono to boowal to kono to nder to ko leñol makko muñ wonani muñal ma so wona ko to Allah woni waɗi neɗɗo kala ko muñƴa yaawi leeri ayyat nafoore muñal ngal ɗum noon yo Allah waɗen muñoɓe joni noon o woni galle lamɗo kanko Yuusuf o ɓattima lamɗo o kanko e lamɗo ɓe jewtidi o fammini ɗum holno foti gollirde duuɓi kokke ɗi noon ɗi ngari le ko ɗon goppirnoɗen haala men ñanden duuɓi kokke ɗi ngari e nder duuɓi kokke ɗi no yimɓeɓe gardata jiggade ni yimɓe ne gimmo e aqɗaruji leyɗele ene ngara ene jiggo ko ñamoy taw hankkadi hokkere nde yettima fofof nokkuji ɗi fof
e nder heen hokkere nde yettima to annabi Yuusuf jeyno to woni Kanaan. en mbi hakkunde Kanaan e Misra to Yuusuf woni joni to yarante ko duuɓi subhanallah jafoɗon yarante ko balɗe 6 wiyama ala ko balɗe 13. joni noon e nder hen hokkere nde yettoyima Kanaan bamum annabi Yuusuf e ɓesgu mum fof tini heege nge nanguiɓe ha yetti nokku ɓe batti ko ñalawma fof ko laabi 3 ɓe ñamanno ɓe batti jooɗade ñalawma fof ko goto ɓe ñamata Allah e mabɓe wasde jogade ko ñaame sukaɓe mabɓe ɗo jiiɗa ɗum fof ne gulla aɗa andi suka suusa heege jiida e mawɗo haɓe gulla tan heege kono hay sukaɓe mbawa dañde ko ene ñaama fodde laabi 2 ñalawma ala ko gotol tan ɓe ñamata ñalawma ɓe gondiri noon e on ɗon sifa hankadin ha ɓe natti wawde munji hen saaha ni hay ñamde ñalawma o lawol gotol nde ene ɗeɓa mettude e mabɓe caggal ɗum ɓe nani habaru yettimaɓe wonde Misra rewde lamɗo leydi ndi omo hokka ñamde taw koye jar muɗum gadda hunde o yeyma ñamde ɓe pelliti yaade toon bamaɓe yamiriɓe yoɓe jaa ɓe jiggoyo ɗum woni ɓe jeehi ɓe payi Misra ɗi waɗa jomiraɗo subhanahu wa taala o wi wa jaa ikhwatu yusufa fa dakhalu alayhi fa arafahum wa hum lahu munkirun. ɓe ngari kamɓe musidɓe Yuusuf ɓe kamɓe 10 ɓe so wona Bunyamin on tan woni mo arani addiɓe noon yettoyima ɓe wonde lamɗo Misra o ene totta ñamde taw koye jar muɗum noon. alhamdulillah ɓe ngari ɓe naati Misra caggal yettima Yaquba wonde lamɗo Misra o ene yeeya ñamde wonande kata jinɗi o neli sukaɓe makko ɓe jaaha beele ɓe ƴewya koɓe ñaami koɓe 10 kamɓe mawniraɓe makko arɓe ɓe Bunyamin arani on ko miñi ko on goto woni mo jiiɗi yumma e baba heddiɓe ɓe ko baɓe jiida. alhamdulillah ɓe ngari ɓe naati wuro ngo ɓe naati ɗon tan alhamdulillah ɓe namda holto gimmi ɗon ɓe kaali inna mabɓe binda alhaali mabɓe binda Yuusuf noon haala nino wuro ngo waɗi ko dammuɗe kala damal o waɗi ɗon neɗɗo mo ganduɗa sa yi yimɓe waaɓe ni ar haalnam gila ɓe naatani ɓe ngari to ɓe giwri to wonmo Yuusuf wonno ɗon nde ɓe ngari on namdiɓe ɓe kaali Yuusuf winoɓe han so tawi ɓe mbima ɓe gimmi ko nokku naggam so tawi ko niɓe mbayi so tawi eɓe nandi tawi ɓe jogui mbadiji mbaɗi naggam haade mabɓe nadde nder ara haalna ɓe mbaddi noon nde ɓe ngari tan wajo on namdiɓe holto gimmi ɗon min ayni antum holto gimmi ɗon ɓe mbi min gimmi koɗo wiyete Kanaan holko addi on ɗo ɓe kaali e rabɓe ɗi nde haala tan ɓe kaldi haɓe gasni o wi ɓe paade kam ɗo o yehi to Yuusuf o haalni ɗum Yuusuf wi aha jippineɓe teddineɓe caggal ɗum so gasni gaddeɓe salam naggam to mbaɗanmi conférence mi yindira e mabɓe ɓe teldinama ɓe teddinama ɓe dokkama ndiyam ɓe lootima ɓe carawama ñamde ɓe ñaami ɓe gasni ɓe ngari ɓe jiidoyi e Yuusuf ɓe kuccodiri e Yuusuf ŋaas a ŋaas ɗo ɓe kuccodiri e Yuusuf ɗo fa arafahum ɗo waɗi jomiraɗo wi fa dakhalu alayhi ɓe naati ɗo makko ɗo fa arafahum ay Yuusuf andiɓe wonde kamɓe koɓe mawniraɓe muɗum kono wa hum lahu munkirun kamɓe ɓe keptinani Yuusuf koɓe faytoɓe mo
sabi goɗɗal aadigal la yarifunahu li bu'di ahadihim bihi aadi o woɗɗi nde ɓe ceetinde faade joni duuɓi mum keewi te kadi kamɓe wona ɗum ni wa zannahum kamɓe ɓe cikki ni kanko ko kalkiɗo ko mayɗo on saha tan fa kallamuhu bil ibraniyati walla bil abraniyati ɓe kaldi e makko e ɗemgal maɓɓe abraniyu ɗemgal ba maɓɓe kanko Yuusuf noon o jaabi kono noon o jaabaki no hanniri ni o sali ɓe gandamo ɗum waɗi wona fuɗɗi namdade ma agadamukum biladi holko addi on e leydam he ɓe mbi min gari ko jiggade o wi onon kay la'allakum uyunun ene wawi ni taw kon wuyɓe ɓe mbi ala ma'adallahi moolare Allah nde min gonta wuyɓe o hebbino wiɓe famin ayni antum onon holto gummi ɗon ni ɓe keɓɓito ɓe mbimo min biladi kana'an wa abuna yaqub nabiyullah minen min gummi koɗo wiyete kana'an baabi amen wiyete ko yaquba e kadi ko annabi Allah Yuusuf wimo o heɓɓiri o wiɓe i omo jogui ɓiɓɓe ko wona onon wala hu awladun gayrukum omo jogui ɓiɓɓe ko wona onon qalu naam ɓe mbi aha kayen woodi kunna ithnay ashara fa dhahaba asgharuna fa halaka fi lbarriyati wa kana ahabbana ilayhi wa baqiya shaqiquhu fa ahabasatuhu liyatasalla bihi anhu ɓe mbi aha omo jogui minen komin sappo e ɗiɗo ɓe ganduɗa min gummi koye baaba goto kono togoso amen o yehino maayi to banggue jeeri on noon ɓurno amen yiɗede to baabi amen kono ne heddi ceekodaɗo makko mojiɗo yumma e baaba on baabi amen nanguimo ha wafnoro ga makko kanko kalkiɗo o ɗum waɗi Yuusuf wi bisimilla o yamiri yoɓe jippina yoɓe teddina eyyi o yamiri yoɓe teddina yoɓe jippina goram kala teddugal yoɓe teddina ɗum ndeysan machallah wiyama noon Abou Salihu habri ga ibnu Abbas o wi saha nde birnomo woynude e saha nde ɓe naati e makko ɗo kaɗo haala to kalten ɗo ko duuɓi nogas e ɗiɗi ñande ɓe beddimo e woynude ɓe natti yiidemo ñande ɓe natti yiidemo nde tan fayi ɗo ɓe jiitodiri e makko ɗo wiyama ko duuɓi nogas won wiɓe noon ɓuuri ɗum kono oɗo kam wi ko duuɓi nogas ko ɗum waɗi sababu ɓe mbawa heɓtindemo nde won noon nde ɓe mbaydata yiidemo nde koɓe yeeyɓemo ko cukalel tokosel oɗo saha nde ɓe jiimo nde omo jooɗi e danki laamu jeeyaɗo so nawama heewi ko ligginede heewi ko tampude heewi ko hebde caɗele e mette fawe e muɗum ko heewi ko wawana taw kadi yoɓetake nde wonno koko sooda kono noon so tawi jeeyaɗo yeeyama ɓe jooɗimo fodde duuɓi nogas e ɗiɗi ko nden ɓe puɗɗi yiyoydemo te kadi ɓe ɗoɓe jiimo ɗo omo jooɗi e danki laamu mo laami ceerno ɓe mbawata andudemo te kadi ɗo jooɗi ɗo tengade laamu nana e hoore makko ɗum ɗon wona neɗɗo foof wawi heptindirde no neɗɗo kala ko ganduɗamo e ndiɗo mbaadi oɗo sifa so tawi wayidani hakkude ma e makko fodde ɗiɗo duuɓi e kadi ɗo immorino e ma ɗo no immorino ɗo ni e kadi ɗo tawɗamo ɗo e ko tawɗamo e dow ɗum ko wona hunde wemde heptinde no feewi wona hunde wemde heptinde no feewi Allah waɗi noon ɓe jooɗi ɓe teddina ɓe gasni ɓe garti yeeso Yuusuf wi onon noon nandirɗon kam koye wuyɓe ɓe mbiya ala min gona wuyɓe minen annabaɓe min gujjata minen komin ɓiɓɓe annabaɓe Yuusuf wiɓe oɗon ƴellito tudeli ona ala awratina wa tuhbiruna ala a'daina garɗon ɗo joni ko oɗon ƴellito e alhaaliji amen e sirruji amen e awraji amen oɗon kabroya mana añɓe amen ko ɗum addi on ɗo ɓe mbiya ala ɗum addani min ɗo en ɓe mbi noon addi min ɗo tan ko ɓedde joni noon Allah waɗi o hoddiro Allah o acciɓe o wi yoɓe ɓetane ha ɓetoji mabɓe timma
kono noon o aadodiri e maɓɓe o wi walamma jahazahum bi jahazihim nden ɓe keblanama keblude maɓɓe ɗe ɓe ɓetanama ɓetanɗe maɓɓe ɓe pewnanama ha feewi o timminaniɓe ɓetuji maɓɓe woffa lahum kayluhum hayya lahum ta'ama wa akramahum fi nuzuli wa ahsana diyafahum Allah waɗi noon ndeysan o heblaniɓe ñamde koɓe ñamoyta caggal teddugal ngal o jippiniɓe jipporgal moƴƴal o moƴƴini koɗugo maɓɓe o a'dahu ma yahtajuna ilayhi fi safarihim o tottiɓe kala koɓe katojina e ɗangal maɓɓe he kono noon nde ɓe ceertata kamɓe eɓe koota Yuusuf heɓɓiti wiɓe aha soɗo garta lawol ɗimmol gaddene kam miñon keddiɗo tono mbiɗon wondi koye bammo noon gaddane kam on ituni bi akhin lakum min abikum gaddane kam musidɗo mon keddiɗo toon mo jiɗɗon baaba o wona mbiɗon kono wiyete bunyamin gaddane kam hami anda onon ko kalɗon ko gonga li a'lama sadaqakum fima qultum hami anda gongantago mon e ko kalam ɗon kam kono woodi wonde miñon ne heddi toon ala tarawna anni ufil kayla beele on jiyani min mboɗo ɓeeta mboɗo timmina ɓeetu mi timminani on ɓeetu mon ngu mi fewni noon ha feewi atammahu min gayri baksin mi timmini ko alda e ussude mi ussani adena Yuusuf haaldi ɗum noon aradahu bi dhalika at-targhibu fil awdi marratan ukhra adeni mo haalde ɗiɗo haalullaji e ɗeɗo teddule e ɗum ɗo foof ko waɗata ko haɓe kamɓe haɓe mbawa reerɗude e ruttade lawol gongol ɓe garta ɗon heɓi to wi bo ana khairul munzilin ay min ɓuuri moƴƴude e kala jippinoɓe min ɓuuri wawde teddinde hoɓɓe joni noon heddi fa in lam ta'tuni bihi fala kayla lakum indi son gaddananimi miñon o son gartiɗo henno on gardani e makko ɓetu alana on ɗo on ɓetata ɗo te kadi wala taqra buni oto ɓallo ɗe kam on ɓallota ko ni on jiyata kam ni Allah waɗi noon ndeysan on saaha tan machallah ɓe kebbidi kamɓene ɓe kalni ɓe mbimo sanurawidu anhu abahu mamin ɗaɓɓirmo ga bammakko de mamin tinno e ɗaɓɓudemo noon mamin mbaddu hen kala doole amen wa inna la fa'ilun ay minen komin golloɓe komin mbi ko mamin mbaddu hen de ceerno mamin mbaddu hen de ɗum waɗi on caha o noddi kanko Yuusuf liggotoɓe makko ɓe o wi ɓeeɗo kalis mo ɓe gadduno o foof ƴette naatti noon e dimle maɓɓe he kala koɓe gadduno nattine e dimle maɓɓe he on saaha so tawi ɓe kotoyi galleji maɓɓe gandoyi kalis maɓɓe wattama e dimle maɓɓe ɓe jaltina ɓe kutoro to waɗo wi wa qala lil fityatihi ij'alu bida'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idha inqalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un ay maɓe gandoyi ɗum caggal ɗum beele ɓe ñaawa ruttade gayen on saaha noon ndeysan sukaɓeɓe liggontoɓe Yuusuf ɓe ɓe ƴetti halis o ɓe batti e dimle maɓɓe kamɓe musidɓe Yuusuf ɓe mawniraɓe Yuusuf ɓe kalis maɓɓe wattama e dimle maɓɓe ndeysan ɓe jeehiɓe kooti ɓe jettima nde wonno heegene ene wayno leydi ne nanguiɓe ɗo ɓe tellini dimle ɗo tan ko ɗon e ɗon ɓe gone uddidde gam ɓe mbawa yaltinde hen koɓe poti ñamde ɗo ɓe jaltinta hen koɓe poti ñamde ɗo tan ko ɗon ɓe jii hen wonde cambitele maɓɓe ɓe nawnoɗe woni haalisaji ɓe nawnoɗi nde won noon wona biyeji ko kalis kanjara ɓe tawi ene waɗa e nder dimle maɓɓe kala kalis mo ɓe nawno ruttama e maɓɓe waɗi jomiraɗo falamma raja'u ila abihim qalu ya abana muni'a minna al-kayl fa arsil ma'ana akhana naktal wa inna lahu lahafizun machallah ɓe mbi nde ɓe kooti nde ɓe jetti ba maɓɓe mbi e baba minen de hankkadi min kaɗama ɓedde so ngol ɗo lawol ɓenni somin duttima min ɓertata min mbiyama min ɓertata e dow sharɗu noon somin gaddani miñiraɗo amen keddiɗo ga o min ɓertata joni aɗa andi no mbatta fa arsil ma'ana akhana naktal
accu musidɗo amen o wondude amen min jaada e makko laawol ɗimmol beele minen amin ɓeta min mbasa haɗede te wo inna lahula hafidun minen ko min reenoɓe mo babiraɗo heɓɓiti wi i onon kam ko ɗum woni holno lamɗo andirta oɗon jogui miñiraɗo goɗɗo onon kam ɗum ko woni ɗum kan ko feere nde mi famani walla ko holɗum ɓe pamminimo noon no habaru o wayni kanko babiraɗo o heɓɓiti o wi ala wawa wonde ɓe jokki ñagude mabɓe ha juuti o heɓɓiti o wi hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl beele mi hoolota ko on e makko so wona no kolorunomi on e mawniko biyeteɗo Yuusuf ko adi te kadi on gollino ko golluɗon ko oɗon gandi ɗo yaruno oɗon gandi ɗo rewno heddi noon joni fallahu hayrun hifdan walla fallahu hayrun hafizan fof ne sella jangguin goɗɗo wa huwa arhamur rahimin joni noon Allah woni denowo Allah ɓuuri moƴƴude ndenka Allah ɓuuri wawde yurmade e yurmotoɓe mboɗo jortiɗo Allah nde moƴƴanta on e ndenka muɗum on saaha noon toɓe cuwa uddide dimle ɗe caggal ɗum ɓe guddito e dimle ɗe saabu nde ɓe jetti babiraɗo o tan ko nden ɓe kaali kaɗo haala farani ha ɓooyani caggal ɗum ɓe kuccani dimle ɗe ɗum udditoy ɗum waɗi jomiraɗo wi walamma fatahu mata'ahum wajadu bida'atuhum ruddat ilayhim nden ɓe udditi dimle mabɓe ɗe ɓe tawi haalis mabɓe moɓe nawno sodoyde o ene nattina e dimle he waɗi qalu ya abana ma nabghi ɓe mbi e baba joni holko min ɗaɓɓata oɗo ma noon istifhamiya ayu shay'in natlub min ikrami l maliki hol hunde fo nde min ɗaɓɓata e teddungal ngal ɗoɗo lamɗo mo teddini min kono o teddini min kono wa kanu zakaru lahu ikramihi lahum ɓe laatinomo noon ɓe kalni babiraɗo o teddungal ngal lamɗo o teddini ɓe ɓe kalni lamɗo o ɓe kalni Yaquba moƴƴere nde lamɗo o waɗani ɓe nde ndeysan Yaquba noon ma ɗaccitɓe Bunyamin ɓe jaada mum kono hakkille mum deeƴani ndeysan ɓe mbi joni holko min ɗaɓɓata baba hol fof ko min ɗaɓɓata joni a yi ngal ɗo teddungal min ganda fof joni ko min ɗaɓɓata hadihi bida'atuna ruddat ilayna wa namiru ahlana wa nahfadu akhana wa nazdadu kayla ba'ir min ɓeydama kadi hay dimgal ngelobo wonande musidɗo amen o mo arani o babiraɗo heɓɓiti wi he zalika kaylun yasirun nguɓet wey ko newi ngu koy nde no hulɓini min mi famani ɗum ɗon tan noon kanko Yaquba o heɓɓiti o wi mi accitta on e musidɗo mon o so waɗa gadda noon kam wondore taw koto banggue Allah wondema on gartirmo so tawi on jeehi lan ursilahu ma'akum hatta tu'tuni mawthiqan min Allahi la ta'tunani bihi illa an yuhada bikum mi woppittama o yaata e mon so wona gaddu noon kam hoolnorde gaddu noon kam aadi gaddu noon kam wondorde immide to Allah gondirton noon komo on gartirmo son ƴaade e makko so wona illa an yuhada bikum so wona taw koko fiirti on ko on kattanani on mbawa on galna ɗum doole so wona taw ko hoddira Allah fiirti on ko wayno maayon ala ko neɗɗo wawi hen walla poole ɗon on jiiɗi artirdemo on donc on poola taw on kattanani artirdemo nden noon kamɓe ɓe pelliti wonandemo nde wonno ɓe pelliti ɓe ganniyaki wadde e Bunyamin ko ɓe gannino e Yuusuf ko ala kamɓe woniraɓe ɓe ganniyaki wadde e Bunyamin haydara ko fewani ala kono kadi babiraɗo ala e sago ala e sago babiraɗo hula nde won noon ko ni ɓe mbanno Yuusuf ɓe ñaagui ɓe cattini ñaagude Yuusuf yaade mabɓe mbaɗe mum golle ɗe ɓe mbaɗe mum ɗe ɗum jogui ɗum waɗi sunna gonɗo e bammaɓe o ha ɗo woni ɗo ne wonde sunna o fodde ɗiɗo duuɓi foof duuɓi nogas ko wuɗi joni ɓe garti kadi ɓe mbi oɗo mo babiraɗo o dardanno Yuusuf eɓe nawa ɗum eɓe cattina kadi
eyyi kankone alay saago mo jogui droit hulde alay saago o hulat so neɗɗo jafimama gotol so arti ɗimmol kadi hay sono ardani jaam a hulat sababude ko ngol lawol ɗen ɗon peele joguino sahade jaam fotoma de joni noon kankone o huuli o wi mabɓe gadda wodore nden noon kamɓene ɓe pelliti ɓe gaddi wodore falamma atawhu mawhiqahum qala llahu ala ma naqulu wakil joni noon ɓe gaddi wodore de ɓe gari ɓe godiri Allah godiri Allah ɓe mbi min godiri Allah min godiri jeyɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mamin gartirmo e ma lanatiyannaka bihi joni noon holnorde ɓe gaddi nde holnorde nde ko wodirde Allah subhanahu wa taala ɗum waɗi ɓe goodi ɓe gasni o nani omo andi soɓe pelliti wodirde ni ko gonga e mabɓe o heɓiti o wi ko hi bisimilla o wi allahu de ko kalɗen ko woni kañum woni seede kañum woni keeɗo min e moɗon foof waɗi nahanu wa antum allahu shahidum minen e moɗon foof ko Allah woni ceeɗiɗo waɗi wa arsalahu maahum o ɗaccidiɓe bunyamin ɓe jaade e muɗum ɗum noon lefol gardingol ngol ko ɗo haaɗi batten lefol ɗimmol so hawre welede Allah